bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama e oɗo subaka alkamisa moƴƴo malaɗo sikki ala caggal yettude Allah ko julden nabi muhammadin ya rasulallah sallllahu alayhi wa sallam hettiyankoɓe yiɓiyankoɓe ñiɓɓe tabibɓe on jettama kono kadi on beltanama no hannirta ni caggal nde min jii darde moɗon kono kadi e yidde moɗon e coftal moɗon e Ayaw Pindi TV ha tengti e roɓine muɗum jayandeji gam humpitade en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe dokkuɗen hawrude e oɗo alkamisa hande kono kadi en juulen nabi muhammadin ya rasulallah sallllahu alayhi wa sallam sikala ko wiide on bisimilla kono kadi wiye on assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu en gari humnude aadi nde tawno fulɓe mbi ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi kono ɗum en natanat robine men jayandeji hono kala subaka e oɗo alkamisa noon robine men jayandeji walla mbiyen jayandeji sénégal kala e oɗo saaha gaari koko mbiten hono fandu almudo manam hay kabaru goto nandani e goɗɗon yidde wiide ko kabaruji ɗi de iɗeni ɗo e nder leydi meɗen sénégal ɗum jeeyi sababu noon eɗen gudditira jayande gendire nde soleil nden ɗon jayande wayno wi ko hôpital kono kadi centre de santé hani e case de santé ɗum ɗo noon ko yillade toon to Kaffrine gam adirtade jillu maw leydi ndi Macky Sall eɗen gandi ko ɓoyata ko maw yilloyo e on ɗon diwan mbo hakkudejo hani e toon to funnangue e leydi ndi ɗum ɗo noon o wi tan de ko Kaffrine naaɓe oɗo saaha mo kalaten ina cafro no jiɗiri ni kono kadi ina cafro no hannirta niyete kono ɗum ko ɓe jeehi toon to diwan mbo Tambacounda ɓe mbide ko on ɗon diwan hôpital muɗum régional o ina wayno kañumne ma heeb ko ɓoyta ko hono ko wiyete maternité kesso wondude e pédiatrie ɗum ɗon noon ko wiide wonde laamu ngu ina dari to banggue politique to banggue cellal ɓalli leydi Sénégal ɗum ɗon noon ko adi jillumo leydi ndi ko ɓoyata e ɗe balɗe ɗe paaɗen ɗin ko nguuri jaaji ne jokkitoyi e hello jeegom e jeeɗiɗi eɗen jayne guendire lo soleil jayde las quotidien e subaka hande o kañumne ari ko wiyete hono keɓal to banggue kuɓam leydi Sénégal ɓe mbi ko tolni e 115 lampadaire woni lampaji kuɓɓoji e beddaji ɗi ɗum noon nde ne wayno ñiɓama e ko witti ko e nokkuji dowri ɗi woni tan nokkuji ɗi ganduɗa ina goɗɗi goudron hani e lamanteji ɗe ɓe mbi noon yidde maw leydi ndi hono maw leydi ndi Macky Sall ne wayno ko darnude e ko tolni ha joni e ujunnaji ɗiɗi wuuro tawi ko dowri woni village gam kay heɓa ɗam ɗon kuɓam tawi koye phase 2 e on ɗon PUDC woni programme mo ganduɗa ko phase 2 on ɗon ɗin konngudi ne jokkitoyi e hello tatede jayde las quotidien jayde l'observateur ari koye yewtere yanje nde ɓe mbaddi e Amadou Hott woni jagorɗo tambiɗo gueɗe faggudu leydi Sénégal ko hono kongude kewɗi noon ɓe jewdi e makko to banggue avion kesso woni avion de commandement to banggue présidentiel o arti hen ko ɓuuriyaji kono kadi e hono kayalana ko ganduɗa ka kirka woni Pointe Sarène o jabtimi hen namde jonde kono kadi o arti e faggudu leydi Sénégal gonaɗe e oɗo saaha to banggue oɗo boros covid 19 kono ɗum ko arti e oɗo plan mo ganduɗa ko recrutement woni kay ha joni ƴettude ɓen sukaɓe to banggue golle o arti kadi ko yiwti ko e on ɗon taux de croissance woni faggudu ndu ganduɗa ndu ko ha joni ƴellittondu e ko yiwti e gartam ɗam leydi Sénégal fadi ɗin ko goni makko jaaji kanen tawe hello nayyi ha joyi e nde jayde e witende l'observateur jayde vox populi e o subaka hande arti koye mémorandum woni deftere nde ganduɗa nde mouvement M22 windi ɗum e to banggue kono fitinaji jiyaɗi ɗo e leydi Sénégal wonno koye lewru février nangui mars kamɓene ɓe bindi ko yutti e on ɗon crime moɓe mbi ne wayno tan de ɓe joopi hen ko maw leydi Macky Sall kono kadi ɓe kolliti ɓe kattatani jopadema kono kay maɓe joƴƴinayi ko wiyete ko plainte woni gullitali ɗo e nder ñawirɗe leydi ndi hani e diwnuɗi ɗi woni sous région o kono kadi e to banggue hono ñawoje international noɓe mbiri kono ɗum ko ɓe kolliti wonde on document ɗe komo 55 page woni tan hello e ko yiwti ko e nden deftere ɓe joopi toon noon ko maw leydi Macky Sall jagorɗo muɗum tambiɗo hono gueɗe nden ka hani e gueɗe nder leydi wondude e on tambiɗo gueɗe ñawoje hani e ɓen ɓe ganduɗa ko dadiɓe leydi Sénégal ɓe mbi de ɓen sappo tato kala mayɓe waraɓe hen ne wayno ko ɓeɗo de tekki e dondi ɗin konguɗi jaaƴine tawe e hello nayyi ha joyi e nde jayde vox populi jayde enquête natiri dingiral ko on boros covid 19 ɗum ɗo noon koto banggue ha joni administration deuxiéme dose mbo AstraZeneca ko hen ɓe garti ɓe mbide ɓe garti koye gongaji ɗi ganduɗa holko jeeyi sababu on ɗon deuxiéme dose nde wayno dirtina ɗo e nder leydi meɗen Sénégal jagoɗo tambiɗo gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko cellal balli ne wayno hay hakkille dariɗo goto o jeeya manam o jogaki hen to banggue dirtingol on ɗon deuxiéme dose wonande ƴettuɓe on ɗon première dose ɓe kolliti wonde noon ko ɗum jumre wonno wiyeno ko lebbi ɗiɗi caggal nde jomum ƴetti on ɗon dose gadiɗo kono de ko
jumre foti wonde ko lebbi tati no ɓe mbiri kono ɗum ko noon docteur Mamadou Ndiaye arti habrude bandiraɓe ɓe wonde tan leydi Sénégal o sahamba kalten ko tolni e 450 ujunere tawi noon ko Sénégal najo heeɓi ƴettude vaccin muɗum gadiɗo e nder ha joni tawi ko dose uji keɓanoɗi ko tolni e 530 ujunere tawi ko dose nannoɗo ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kamɓene eɓe cifoɗini ko nguuɗe hello joyi e nde jaydi enquête jaydi libération kañumne ardi koko yewti ko e ɓeeɗo funtoɓe yimɓe tawi goni ko toon to banggue e Facebook woni hello gonɗon dik noon fawi junggo yo bitere on Nafissatou Gueye jotoriɗo funtude yimɓe ha tengte rewɓe ɓe noddirta wonde gaare mbaɗen taggue kala e saaha woda tegguiɗo e on tuma noon ko tolni e capanɗe tato neɗɗo heeɓi funtude ɗum o siiɓe mum ko tolni e 53 million e copreji CFA o saaha o fawama junggo ɗin ko guɗini tawe e hello joyi e nde jayde libération jayde les échos kañum arti ko e viol fewde sukaɓe worɓe toon to daare cubbu e jahay ɓe mbi tan de ko oɗo gorko walla mbiyen o ceernajo jangguinowo ɓurana kañum jagga tawi o rewra ha joni ko wadde gueɗe kantoriɗe fewde sukaɓe ko wiyete mineur en tawi kadi ko sukaɓe worɓe o jagguira noon ko viol mo waɗi e sukaɓe tato worɓe tawi noon ha joni koye fannuji muɗum ɓe sukaɓe noon ɓe wadde gueɗe kantoriɗe noɓe mbiri duuɓi munen ina tolni e duuɓi jeeɗiɗi jeetati jeenayyi sappo e jeetati ha duuɓi e nogas o saaha o fawama junggo kona ɗum ɓe garti e oɗo neɗɗo barnoɗo sehil muɗum toon to wahinat Nimzat ɓe mbi tan de ko on ɗon joom fetel mbo hutorino biteɗo Djiby kañumne kadi fawama junggo saabu wasi ɗum hebde ko wiyete autorisation woni jogade yamirore hono wiyede wonde ene foti jogade fetel woni pistolet on ɗon noon pelluɗo ha wari on ɗon sehil muɗum oɗo saaha hande naggama nawama toon to parquet ɓe mbiri o rewra noon ko homicide involontaire woni tan warde neɗɗo tawi tigui alda e ko yiwiti ko e teyade muɗum ɗin ko nguɗi jaaji ne jokkiti e hello joyi e nde jayde les échos jayde stade quotidien ɗo guddirten roɓene men jayde jewɗo subaka naati dingaral ɓe garti eɓe Aliou Cissé suuɓi e oɗo saaha hande gam potiri ɗiɗi amical hakkude men e leydi Zambie e leydi hono Cap Vert ɓe mbi de ko Aliou Cissé o saaha hande ne fada e ɗin match ji ɗiɗi wadde match ji mantiniɗi kono kadi folde e banggue polgu mantinigu ko wona ɗum ene wayno contrat makko koko jogori hoybandemo e oɗo saaha mbo kalata kono ɗum ɓe garti eto heddiɗo balɗe seeɗa walla balɗe tati eko yutti oɗo final C1 Ligue des Champions koye on tuma hawri omo ganduɗa ko Edouard Mendy ɗum ɗon ko ɗum nouvelle belɗo wonande Sénégal naaɓe kono kadi supporter uji mbo FC Chelsea kanko Edouard Mendy noon ne wayno o ɓamti entraînement hanki no hannirta ni entraînement mo ganduɗa ko collectif kono ɗum ko noon ɓe garti e toon to ganduɗa woni Real de Madrid on kabaru ene gasa o wasa welde supporter uji ɗi merengue ha tengti Samba Diop kuccidde subaka hande o ɓe kolliti wonde de ko bombe kulɓiniɗo no fewi kañum fetti toon to hono lamorgo Espagne woni Real de Madrid ɗum ko caggal nde Zidane habri wonde koko ummoto e onon club ene ɗamina noon ko Antonio Conte jogori tigui lomta demo e gardigo on ɗon club Maison Blanche waɗɓe saison blanche e nde ɗo hitande kono ɗum ko ina tawe toon ɓiɓɓe e bammaɓɓe walla ni ɓe ganduɗa ko nawliɓe oɗo saaha haala mumen woni Lionel Messi toon to FC Barcelone on de habra wonde ma suive contrat muɗum tawi komo duuɓi ɗiɗi paaɗi hakkude mum e FC Barcelone ɗum saabi noɓe mbaɗi ko namdal wadde firti ko omo ganduɗa ko Barça e Messi histoire o inana jokki no hannirta ni hasino tawi noon ɓe ganduɗa ko jayde stade e ñalawma hande o artani ko yutti ko e final Ligue Europa pettuɗo hanki hakkude Villarreal e Manchester United on final ne wayno jouyi hanki tawi noon ko Villarreal ɓen sous-marin jaune kañumen keeɓi folde ɓen ɗon noddirteɓe les Red Devils woni les Diables Rouges hono ɓe mbaddi ko bituji 10 e bituji 12 manam caggal prolongation bi goto e goto ɓe mbadduno e on tuma noon omo ganduɗa ko Unai Emery heeɓi polgu e dow ɓe ganduɗa kañumen goni e United nabɓe caggal muɗum noon ko on trophée woni gadiɗo wonande mbo Villarreal heeɓi to banggue ha joni ko mbiyen woni heɓani hoore muɗum tigui saabu on club espagnol meeɗa hebde trophée ha tengti e trophée mo ganduɗa ko mawɗo no fewi ko wiyete hono Europa League ɗum ɗon ni jeeyi sababu ham mbaɗi qualifié e on ɗon Ligue des Champions saison paaɗo ne wayno ko ɗon guddirten robino men jayndeji eko aranno en oɗo subaka hande kono ɗum eɗen gandi kala ñande alkamisa eɗen kaala ko yewti e toon to caggal leydi ñalawma hande o sikki ala mbiɗa sikki kadi on juumani to banggue miijoji moon paaɗen ko toon to hoddiɓe men banggue funnague woni leydi Mali eɗen gandi guila ñande aletta won kadi ha joni golal ha joni asman yerɓini toon politique mabɓe haaɓe naati e crise to banggue politique tawi rewɗa ɗon ene wayno
nangude o mo ganduɗa ko ba ndaw woni hoorejo leydi mbaɗema ɗon haade goɗɗo dañede ko wiyete par intérim kono kadi e premier ministre muɗum biteɗo hono Moctar Wane kamɓe kala ɓe nawa tawi koye ale sago toon to camp mbo kati tawi koye gardigo colonel Assimi Goïta vice président par intérim ndi ɗon leydi caggal muɗum noon e ñalawma hanko eɗen jii ɓen ɗon kala mbaɗi démissionné manam gacciti golle mumen e ko yowiti e gardigo par intérim ɗum ɗon noon ko ɗum kayisaji mawɗi kono kadi ko ɗum kulhuli mawɗi ko ɗum crise e nder crise sabu eɗen gandi e nder lebbi jeenayyi tan koɓe guittuno IBK to banggue ha joni on ɗon coup d'état kono kadi so ɓeɗo kadi guittama firti ko ɗum coup d'état e nder coup d'état te ɗum ko ɗum caɗele mawɗe wonande leydi Mali joguidi caɗele to banggue e hono laygol ɓen waɗi boniyankoɓe woni jihadiste en kono kadi joguiɓe caɗele to banggue faggude sababude mboros Covid 19 joguiɓe caɗele o saaha kadi to banggue politique interne woni nder nderi ɗum ɗo noon hande o ina hulbini e leydi wande no Mali kono kadi ina hulbini e leyɗele tatiɗe Mali ɗe woni leydi Sénégal leydi Burkina Faso leydi Côte d'Ivoire leydi Guinée leydi Algérie leyɗele ganduɗa hande o ina taari leydi Mali ko hunde ganduɗa nde ha toon to Mauritanie ko hunde ganduɗa nde ina joga kurhuɗi no fewi battanɗe koɗe mawɗe to banggue politique battanɗe koɗe mawɗe to banggue faggudu saabu eɗen gandi ko wiyete leydi union walla mbiyen communauté mo ganduɗa kam tambi union africaine woni pelle africain koje kono kadi e CEDEAO hani e union européenne kañumen kala kolliti ma mbat ko wiyete ko hono sanction ciblé manam ma paw kuule ɓe ganduɗa kañumen goni responsable hande on ɗon fitina gonton to leydi Mali te ɗum eɗen gandi so ɗum waɗi ko ɓesguji ɗi ɓurata hen lorade e on tuma noon ko kaldigal jojjiɗo ngal kaldigal ni omo ganduɗa ko Goodluck Jonathan mbo mennoɗo wonde hoorejo leydi Nigéria o saaha hande ina toon tawi yahane ko CEDEAO gam dogde koyɗe moƴƴe etaɗe ƴewde kaldigal heddi noon ko holko jibini o fitina leydi ndi ganduɗa ina wuuri fitina ko ɓoyani gam lomtade IBK ɓe koltino wonde ko lebbi sappo e jeetati hitande lebbi jeegom gam leydi ndi waɗa élection ɗin élection ngaji noon mbatte juuɗe civil en hande o ko feccere waɗa saabu ko lebbi jeenayyi ɓe gardi ne heddi lebbi jeenayyi goɗɗi holto leydi Mali fayi e caggal ɗi fitnaji e nder fitnaji ko ɗum woni namdal ngal hande so tawi ko jabol ngol no eɗen mbawi wiide ko ɗum caɗele mawɗe wayi comme no mbiya ɓe ganduɗa ko koninkoɓe gardugol colonel Assimi Goïta ɓe jiiɗi ko marde on ɗon pouvoir saabu en jii hande o déclari wonde omo jokto gardigo leydi ndi ha nde leydi ndi yettoyi e to banggue sumgoji kala te ɗum ko ɗum hunde hulɓinide saabu en gandi so en duttima caggal to banggue tarih to manam to banggue tarih Afrique kala to jiɗɗen ko wayi noon firti ko ɓen soldateɓe hande kañumen tamata on ɗon pouvoir kañumen mbaɗata ko beela e on tuma ko ɓesguji ɗi joɓata manam ko jamlaki ko woni ko mbiyata ko joɓata to banggue pokase te ɗum ɗo eɗen gandi wona hunde moƴƴere no fewi wonande ɓesguji ɗi Afrique ina sohli ɓamtare ina sohli ko ganduɗa ko kañum woni ha joni mbiyen hono woni doole ha tengti to banggue gollorɗe mum kono wona worɓe ganduɗa ɓe ko dariɓe kala e saaha ina jeeyi koye mumen jiita ɓesguji mumen en tout cas ko ɓuuri yawde e yaccade yo communauté international ɓuur artude hen ɓuur wadde pression eɓe ganduɗa kañumen goni dadiɓe leydi Mali e on tuma jaab keeɗiɗo jaam duumiɗo arta toon to ndin leydi saabu eɗen gandi o saaha mo kalten to banggue diwan rewo guilande IBK liɓa e on tuma en jii ɓeɓe ganduɗa ko jihadiste en nana ɓeydo rebde ina jaɓani Bamako nana ɓeydo rebde ina kepta guure goɗɗe nana ɓeydo rebde ina mbaɗa ko beela nana ɓeydo rebde ina ɓeydo hulɓinde ɓesguji leydi ndi donc noon so tawi oɗo situation ɓurani ha joni ina wayno marede so tawi renaki to Mali fayi to ala ndiyam te so tawi Mali yoolima ko Sénégal rewata hen so tawi Sénégal yoolima ko Gambie so tawi ko Gambie ko Guinée so tawi ko Guinée Afrique de l'Ouest fo hawrate ɗum eɗen gandi moƴƴani donc communauté international ina era e fanno tawi koko ɓuuri yawde yaccade o situation nde wayno mare laamu ngu yuɓɓini élection ngaji on tuma wawa hokkede juuɗe civil leydi ndi heɓa ko yewti ko e to banggue jeetare muɗum tawi wona e laamu kulhuli ɓesguji ina ɗano manam bendorta walla hayso tawi ina ɗanorto en tout cas ko yitere wotere sikkala koɗi konngudi guddirtene subaka hande o ha janggo so Allahu lamɗo jaaɓi en jetti Samba Diop to banggue caméra aadi meɗen no mbiɗen ni ko janggo so Allahu lamɗo jaaɓi on jarama.